Mamadou Seydou Iliman ko neɗɗo mo ganduɗa ko tubako wiyata ko quand même ko exemple wonno ko exemple to banggue gilli, to exemple to banggue neɗɗagal, to exemple e banggue ballal et surtout exemple e banggue nafoore. Gurdam keysi ko nafoore tan. Cikkumi tan ma ɓe waddi ɓe surtout tawnoɗo ɓe mo Belgique ha wurɗo ɓe makko ɗo henna ma wot ko mbaɗi en témoigné kono min gandi hen ko en tant que responsable politique guila 2009 min gandodiri ina wanno keysi min jeeyi mum tan ko nafoore e moƴƴere e wonde neɗɗo tigi rigui julɗo haqqan mo ganduɗa ala fuu mo yawi miɗo haalde hanke neɗɗo mbiɗo wiya ina wayno keysi sa yi ɗum moƴƴere nde yi ha ganduɗa cikka peut être wonno way goɗɗum tawa ko moƴƴere mere hayso galle makko garɗa sa wiya ko o woni joom galle o andata ko o woni keysi to banggue fidélité e président Macky Sall e parti o e loyauté mo waɗi hen guila 2009 ha ɗo tolna ina wayno a meeɗa nande dande keysi ƴetti waɗi e goɗɗum ko wona wallodirde e ɓamtude APR ɗum noon ko mbaɗo noon e leñol so ustima la budda leñol ngol tinna tigui ustima way kono lekki mawki tan goni e ladde ni so sami la budda ɓuɓri aussi ɓuɓri mum ɗo wonno quand même teske ko ɗum woni keysi min mba tan ko donade yimɓeɓe foof mi dono galle o e ɓesgo Dumganaɓe d'abord commune de Dimga ensuite département de Podor Sénégal et monde entier foof par ce que ha Belgique masor makko yeehi toon mbaɗo noon so ustima la budda c'est une grosse perte no tubako wiyata ni ko keysi ko noon Allah windir ɗum en tout cas minen min gandi min jeewama tigui kono noon aussi ko yettere Allah saabu sa wurde mbaɗo noon dawlimama ina wayno hankadi anda tigui ko exemple mo ganduɗa quand même poɗɗo rewede ganda aussi ko dawliɗo tan enen en tawyatmo donc firtan kala ko mbawɗen wadde e ko mbawɗen wadde divergence politique yettere Allah min makko kam on a toujours été ensemble ha ɗo tolna ko aduna ko golle aduna mbay noon kono dans tous les cas de figure ko neɗɗo mo ganduɗa quand même o nafi leñol ngol foof ɗum noon min ñaago Allah tan yo Allah yurmomo yafomo yo Allah hannumo ardianna yo toon won foftorde makko moƴƴere tigui rigui e puis ɗama wonani hen par ce que quand même tawi tan ko golle neɗɗo joɓete ina wayno keysi effectivement ma woɗɓe walloyini janggo so Allah jaaɓi ɗum noon donc mbiɗa dono Fuutankoɓe foof c'est une grosse perte franchement et dowinde président Macky Sall e inde leydi ndi foof en tout cas mbiɗen dono parce que keysi aussi o waɗino ɗo servir quand même administration sénégalaise o woni directeur général o woni président conseil d'administration et sans compter kala ko Fuutanke meeɗi ƴettude keysi nanni hen junggo mum donc mbaɗo noon so ustima e leñol la budde effectivement leñol ngol tini tigui won quand même ko yaara ko ɗum addi min so Allah jaaɓi aussi mamin mbaddu hen min dusamo tan ha foftorde makko inchallah en tout cas min ndewono Dumganaɓe surtout Dumga Law woni wuuro ngo woni commune o woni département o Podor o woni leydi ndi foof en tout cas min ndewnoɓe kamɓe foof ko neɗɗo simple remarque tan mo mbanmi e makko kanko Keysi on waɗa politique omo dari politique omo jogui ɓe o wondi ha heewi kono jogui kadi ɓe o foɗodira so cuuɗi mabɓe so e nokku o kono ko tubako wiyata affable ko neɗɗo mo ganduɗa ma donc commerce très facile so dardima yimɓe a anda kanko o wawa waɗata dixegue gonduɗo e makko wona par ce que so yimɓe darima tan won ko yewtude wona koye haalde wona koye ɗumen il est sans façon ko neɗɗo mo ganduɗa ma jaggata haydara vraiment minenne ko ɗum min jiiya makko il appelle les gens il regarde les gens wondaka calculde ɗum ɗo wayini so ɗo wonde yimɓe tan kanko ɗo wonde neɗɗo ɗo hankkadi hay barriére goto ala ko ɗum duwanama famille makko duwanama Dumga Law foof duwanama Law foof yo Allah yurmomo yaafomo Keysi Boussodé ko musidɗo ko sehil min gandodiri ko hedde 1994 duuɓi capantati joni gandodirala amen do gandural ngal noon min jokkodiri hen ko juuti mi yeehi mi tawimo laabi limtinide Belgique kadi Belgique ala kadi tami yadani makko Belgique kanko mo neɗɗo ganda ƴelliɗo toon ko fate fina tawa men e pinal men e kala e nokkuji
kadi keesi ko neɗɗo jiɗɗo pulaago ɗum tan kadi notorto anata e watma ko ha nana toon ene yima ko wona hoddu omo famnori pulaago mo hannde pulaago kadi ko neɗɗo nafɗo to Belgique to kanko wonno kala jaatigui hannde sa yi fulɓe jaajama fulɓe Mauritanie e fulɓe Sénégal jaajama e nder Belgique ko kanko lewi ɗon ha yaaji galle makko ala sokotako damal ngal ara tan puusa hesaji hay artirtaki ha tubakoɓe cikkini wonko watte toon ko yiɗaka gari ɗon laabi limtiniɗi kono ko galle mo ganduɗa a arat leɗoɗa ɗon ñaama ɗon jara ɗon taw hay mbuɗa totani kadi a namdetaki ni ɗum ɗon ha haaju ma humto jaaha donc kanko woni jaatigueɓe to Belgique to enen gandi noon o woni ɗo administrateur général Grand Théâtre e on saaha Grand Théâtre wuuri woni PCA Sorano kono woni kadi maire Dumgalaw kadi kanko kala ko dañño o artiri to wuuro mabɓe ɗo to Dumgalaw ɗo ko neɗɗo mo gandanɗa hoorema mo tikkata mo neɗɗo mo ganduɗa belɗo wurtude jeeɗam fof ne jalla jeeɗam fof ne tooña hande noon ko pulaago fof waasi wona Dumga tan walla Law tan walla Fouta Tooro tan ko Fouta kala Fouta Masina Fouta Karta Fouta Bundu Fouta kala fof komo keesi ɗum noon vraiment ko sunare mawde eɗen ñagono Allah tan yallah yurmomo yaafomo yallah harnumo aljanna yo batmo ko hedde ko ɗacci oto yeeso makko fennirmo oto caggal makko fenniren e banggue komin gurno ko vraiment mbeɗa wawi haalde hen hunde nde tawno keesi ko aduna fof rendi ɗum keesi kadi ko fuutankoɓe fof ndendi ɗum keesi kadi ko fulɓe fof ndendi keesi kono minen kadi particulièrement minen mogiyankoɓe wonko keesi waɗani min ko ganduɗa min mbaɗum yejjide ha min daw min maaya keesi waɗani min gueɗal ngal ganduɗa nde o jooɗi Grand Théâtre o noddi min toon min gaari o waɗani min gueɗal manggal min gadi juuɗe e Grand Théâtre hitande wotere aduna fof rendi tawi min toon o wi min panna duuɓi tati ɗi woni ɗon ɗi walla ko wonat ɗon ko hande kaadi gurdam makko kala nde hitande yonti mamin mbaɗɗon programme waɗi min financé min dañi hunde fof min contrat ɗo min signé contrat koye Grand Théâtre koye keesi Bousso donc vraiment min mbiyamo yo Allah yurmomo yaafomo yo Allah harnumo aljanna en ɓoye sakkanademo e duwanademo min gandumi keesi wono kam ne heewi wonko mi wawa haalde hen par ce que guila haydara keɓani guila mo Belgique mo arta ɗo Allah no waddi min donc ɗum noon min duwanomo tan yo Allah moƴƴo makko toon yo toon won foftorde makko keesi ko neɗɗo moƴƴo kadi keesi ko yimɓe fof ndendi ɗum awa hande rendinen ɗo hande ko levé du corps mo ganduɗa ko neɗɗo men keesi Bousso eɗen ñagonoma Allah yo Allah yurmo yaafomo e juuɗe moƴƴo jaɓɓomo yo bajjo harno aljanna yon ɓoye sakkanade ɓe duwanademo kadi ko jaalal manggal ummi ɗo hande ko homme de culture ko ganduɗa ko homme développement balluɗe punal balluɗe naalankoɓe balluɗe rendo ngo donc oɗo hande so ummima ɗo hande vraiment en ɓe leñol ngol perti jaalal manggal donc eɗen mbiya hono mabɓe vraiment poti ko ñaganede Allah moƴƴere guilene nguuri poti ko teddinede guilene nguuri mais Allah waɗi haajani muɗum donc eɗen ñagonoma Allah jaam moƴƴere yo toon ɓuranmo ɗo yaltiga en noon bandiraɓe en calmini bandiraɓe en downima leñol ngol foof en downima dumganaɓe foof e sankare mo ganduɗa oɗo woni keesi Bousso yo Allah yurmo yaafomo mboɗo sikki noon hande kala kalɗo e keesi hunde minen ɓe min poti haalde e keesi woni dental pinal pular so min jooɗi min mbaɗi troubaji ma won troubaji nogas walla sappo e quelque noddi Ablaye Diallo woyi min de mi ari min woni directeur Grand Théâtre Ablaye jilmi noon ko ƴewanami troubaji moɗon ɗi moni foƴƴiturden yimɓe joyo gaddon mi waɗan noon programme ndeni Ablaye waɗi noon felɗe fof gaari moni fof addi yimɓe joyo donc e waɗi weɗimi Grand Théâtre koye makko min puɗɗi dande million ngaji ɗiɗi o rokki fedde nde million ngaji ɗiɗi kadi o wimin kadi jomin juuɗo henna te kadi sa ƴeewi nden nalankoɓe ɓe dañata haydara ha ko ɗon ɓe puɗɗi moni fof fecci totta ujunnaji nogas ɗum fof keesi waɗani ɗum ne ko pular o waɗani ko ɓiɓɓe fulɓe o waɗani saabu so waɗɗi nalankoɓe pular ma waɗa mogoji pular ko pular o waɗani donc keesi haɓanama pulagu eɗen mbiya tan yallah yurmomo yaafomo ani kadi o teddini min kadi duuɓi tati on waɗi ɗum hitande fof min mbaɗa programme ɓiɓɓe fulɓe gara ha keewa ɗum ɗo henne ko ɓamtude leñol oɗo henna vraiment ko yakare leñol ngol kono noon Allah kadi wawi lomtade Allah lomtanmo ɗo aɗa eɗen jogui ɓiɓɓe fulɓe kadi nan ɗo yoɓe tinɗoɓe jagga ko wayno sa ƴeewi hande ko wayno wiyeteɓe Djiby Oldou en hande kañumen nan danni pulago donc yimɓe yoɓe tinɗoɓe jaggana pular o ɓe jaggana pular o minen ɗo min darini pular min joni ma duuɓi capannayyi mboɗen woni hen hen mbiyan kata mawni on mbin wawa puɗi pular woni koye ƴiƴe mam donc ɗum ɗon noon wadde tinde ɗon min jiiɗi haalde keesi Allah yurmomo yaafomo haalnamo aljanna o gollanima leñol ngol o gollanima famille o yallah yurmomo yaafomo haalnamo aljanna sunare metten ndenden nde yaadu sankare keesi Bousso
Keesi Bousso noon mbiɗa wawi haalde makko heewi ngati ko mbiɗa joni ko an kaddu koye mbiɗa wone aaro omo wone aaro wona ɗum tan renndini min renndini kam Keesi Bousso ko Allah e nulaɗum ngati ko gila cukaku ngandumi Keesi Bousso ko mbiɗa yaara e duuɓi 12 kanko mo yaara e duuɓi sappo e joyyi min guuri ɗo Medina ɗo min mawniɗi min pijji min mbaddi hunde fof Allah waɗi kadi min jeehi caggal leydi min kawriti toon min pottirti toon Keesi wona sehil tannomo ko sehilam ko ɓiyyummam ko neɗɗam ko gurdiɗam eɗen ñaago Allah ko ustare moon noon e meɗen ustare moon so Allah gati o vraiment jaalalu leñol o wonno ko neɗɗo jinnoɗo hoore mum jiɗɗo bandu men jiɗɗo liggey mum jiɗɗo nafde hoore mum nafɗo bandiraɓe muɗum ko neɗɗo darnuɗo koye mum ko salmi pulago tigui yimɓe mbasi hande eɗen ñaago Allah yo yurmo yaafo mum yo juuɗe makko jabɓa mum en moye sakkanade mo diwanade mo vraiment ko pulago e hoore mum hande waɗi perte Le décès de M. Keesi Bousso est une grande perte pour toute la communauté artistique. Déjà, moi, j'avais des relations particulières avec lui, avant même que je ne le remplace au Théâtre National Daniel Sorano. En tant qu'artiste, il a été comme un mentor, un oncle, de par ses conseils, de par ses conseils, de par tout. À chaque fois qu'il entendait des choses sur moi, il m'appelait ma nièce, j'ai entendu ceci, est-ce que c'est vrai? Fais ceci, fais cela. Il a été aussi mon prédécesseur au Théâtre National Daniel Sorano. Donc ça, c'était je l'avais accueilli avec un grand plaisir. Parce que lui-même, quand il a été informé de cette nomination, il m'a appelé, il a hurlé, il m'a dit, ma nièce, je suis rassurée que c'est toi qui me succède à ce fauteuil. Et depuis lors, il n'a cessé aussi de me prodiguer de conseils, de très bons conseils. Fais ceci, fais cela. Et la dernière fois qu'on s'est vu, c'était lors de notre 60 ans, la fête des 60 ans de Sorano. Je l'avais invité, malgré qu'il était malade, il a boité, il est venu jusque devant la scène pour me dire, ma nièce, me voilà, je suis venue. Et après, il m'a dit, je vais partir. Je lui ai dit, non, mon oncle, il faut rester jusqu'à la fin. Il me dit, non, je voulais juste venir faire un acte de présence pour que tu me vois. Et là, je vais repartir. Et je pense que c'était notre dernière vue. C'était un adieu. Bon, je n'en savais rien, cette poignée de main, c'était un adieu. Et que le bon Dieu l'accueille au paradis, l'accueille dans son paradis céleste. Et pour moi aussi, ouais. Parce que c'était un conseiller, un oncle, qui m'appelait souvent pour me donner des directives. Parce qu'il est expérimenté dans ce domaine. Il a été administrateur du Grand Théâtre, PCA de Sorano. Quand même, c'est une grande expérience dans le monde de la culture. Vers le corps Keesi Bousso cankugol mum yalla yurmu ya fom en boy saknade moy donademo an kam professeur Ndiaye wonko ganduɗa hen hakkundam no mbaɗumi e Keesi aduna o fof ne andi ɗum Keesi ko neɗɗo moƴƴo ko neɗɗo deeƴo minen jeyda kadi kanko wonno kadi maire amen sorta Allah ne waddi amen no feewi ko neɗɗo jiɗɗomi ko neɗɗo kadi mo jinmi wawata sernude min tan koko wayni en min jaaɓi Allah noon aljuma dow aɗa woni biram nde noddimi mbeɗa haaɗa mbimami Keesi Bousso nana ara o heewani wayrudemi to jaarumi to ko nangganɗomi hen no feewi to banggal agence de voyage o ko suuɗi hen e ko feewi ɗum noon hande bandiraɓe fof pottiɗo e rawde o eɗen gummo ɗo eɗen jaaha Fouta eɗen dokkoyamo joom makko ko yettude Allah nehimi kanko jibini sukaɓam ɓe donc min Keesi mi wawa haalde ko jiɗmi haalde fo yimɓe ɓe kaali donc Keesi ko moƴƴo Keesi ko jurum deero Keesi ko jaajɗo mi meeɗa yiide galle makko no uddi gila Belgique noon samima galle uddata ko wi ala ɗo ko galle Allah noon way toon noon way ga noon way Fouta kala ko jiɗnomi Keesi holli kam min Keesi hollimi aduna kañum nehimi nden ha hande mi meeɗa yiide Keesi ko mettimi sowona hande Allah jarama o jarama yo Allah yurmo yaafoma harnama aljanna
komi sehil keesi ko banum debbo garmi ɗo noon koye cehilagal amen e enɗam amen enɗam pulago e kadi rewɓe département de Podor min e honorable député Yetta Sow minen gonduno ɗo joni keesi noon ko neɗɗo moƴƴo enen fof eɗen gandi ɗum dande ko wotere ko labɗo reedu mino mo innirimi ɓiɗɗo ala inde wonde sona defa nana Belgique ko janggowo ɗum haɗi ɗum arde ɗo joni ɗum noon enen fof eɗen duwonomo yo Allah yurmomo yaafomo yo Allah harnumo aljanna eɗen duwono kadi bandiraɓe fof onon kadi wonɓe radio ji min jii darde moɗon guila hanki ha joni yimɓe fof nana kaala haala makko machallah eɗen duwonomo tan yo Allah ɓumno toon ƴeewi makko yo Allah wattun foftorde makko e parti o fof debbo e gorko mobilisation o wi mbaɗe mobilisation gen def mobilisation ha yimɓe fof ganda tigui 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 o wi ha yimɓeɓe fof ganda tigui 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 keysi ɗo tollino e parti o haaɓe ganda hoto keysi tollino e parti e gen kam keysi fumo tolloji parti bi ɗum tagi noon o yamiri président Amadou Mame Diop arde délégation mo kalmi joni o arde délégation mo limtani en nane mo anda délégation bi mo limon sank tawte enen département Podor o ara o tawta département de Podor mo ñew fekk wa département de Podor lomtano ɗum kanko président Macky Sall ngeen wuutu président Macky Sall ngeen lomtano ɗon mo président Macky Sall ko sukaɓe kaysi wuurɓe Belgique ɗe mbindi leetere nde bammaɓe wuuri nde ɓe mbindino ɓe jinno ko arde ɓe liira bammaɓe ne wuuri Allah yamirini ko honon rani eɓe liira julɓe ɓe keɗo holko ɓe kalno e bammaɓe holno bammaɓe wurdirno e makko domiño bindon leetere depuis bayam de dundu dañu bugon buñu ñewe wakas liir ko ci kanam bayam léegi baay bi génnina aduna dañu ko bëgg a liir nuñu dunde woon ak bayam nan la bayam defe nak ñoom. Dans tes yeux, je vois l'univers, un arbre de paix, un doux repère. Tu es la force qui me soutient, la phare éclairant mes matins. Tu as offert ton cœur sans fin pour nous guider sur nos chemins. Dans tes bras, le monde est doux. Ton amour est notre trésor, notre tout. Chaque sourire, chaque geste tendre est un cadeau qu'on veut te rendre. Papa, tu es notre héros, notre ami, celui qui fait briller nos vies. Même quand la route est un peu dure, tu sais transformer l'ombre en lumière. Dans ton amour, j'ai trouvé ma clé pour toujours, pour avancer sans plier. Mihi Mima. Allah jarama jerejef imam hangadde arte juuɗe imam wala ɓe jippino keesi noon jaadi gara men fuɗɗi ko 1990 ɗo Paris ha ñalawma hande o min kawre fuutankagal min kawre dañal min kawri également e dawrugol lande politique ko neɗɗo ɓolo mo hay huude ala kadi o wona naafigi saabu ko wona e ɓerde makko fof haalante sa yiɗi paama sa yeeɗa faama kadi o rutto kadi o wata gonɗon eyyi vraiment ko neɗɗo fidèle en amitié eyyi fidèle en amitié ko hecci timmani semaine dernière tan min kaldi téléphone o wimi omona ara so ari o ara ha gallam et puis o yaha Europe ayi Allah haajani vraiment keesi ko jaalal leñol Fouta hande ko sandu wotoro saabi eyyi yo Allah noon ɓamtu calɗi ɗi mawnina kono vraiment yo Allah yurmomo yaafomo juuɗe mon jaɓɓomo en sakkanani donade lomti en toon hono ɗum ɗon kadi hono ɗum ɗo nan toon lu mel ni mu giɗugo loolu moo tax nag moom mu wuutu leen fii tego heddiɗo jiyaɗo Allah jaaɗo ko moƴƴo noon yimɓe ɓe fof gandirimo ko moƴƴere ko ceetiɗon ko ɗum tan o seette makko e ko ceetiɗen ko noon ko ɗum de ceerno seette makko luñu ko seede lollo ko ceerno seede omo tiiɗa leñol makko omo tiiɗa leñol makko omo tiiɗa hoore makko omo tiiɗa hoore makko tiiɗa diine makko omo tiiɗa diine makko Allah hoddiri ko woni caggal leydi o woni caggal leydi omo dillin toon sababu omo dillina toon sababu ha o noddita e leydi makko ha o arte e leydi makko omo noddita ɗo o nodditama ɗo yo aro sarwir leydi makko yo aro waɗa sarwir leydi makko Allah hoddiri ɗo totta ɗo
dendagal julɓe dendagal sénégal naɓe goto fof rokki ɗum hen gueɗal goto fof hokki ɗum gueɗal kenne ko nekka maynera cerci garanti yalta ɗum nekke fof tengti noon galleji sernaɓe tengti noon galleji sernaɓe tengti noon kam tengti noon ceerno madane kañum nelɗo nelal ngal fa ummade e hunuko makko faade min koye kala ko galle cheikh oumar sohlno toon kala ko galle Cheikh Oumar sohluno toon ala caɗele hay caɗele goto meeɗa wonde allah newni fof o newnata o sarwi leydi makko fodde ko allah haaji noon fodde noon ko allah haaji o ɗacci service o acci service o eno ɗaccirimo ni hay hunde bonnani toon hay hunde kadi o bonnani o nafti leydi ndi nafti ummu islamia o nafti l'islam o nafti fuutankoɓe o nafti fuutankoɓe yo allah yurmomo yaafo yo allah yurmomo yaafomo allah harnamo aljanna yalana ko yo allah jeggal so addama ɗo ɗum foti addede ɗo buni ko inde fii warnañ ko inde fii ko julliɗɗo ko fuutanke la omo tiiɗa galle o kadi mi nani hunko haadi ceerno Mountaga Ahmad o nani hunu ko haadi ceerno Mountaga Ahmad o leliɗɗo oɗo leliɗɗo tawi o jangi qouran galle ceerno o jangi qouran ɗo e galle ceerno Abdoullahi Dia janginimo qouran janginimo ɗo qouran tawi ko on saaha ko goltatoɓe kodi on ɗon ɗo ko galle makko ɗo kanko de arti koye galle mabɓe ari koye galle makko kanko de arti koye galle ma moom dey jangana keru ceerno kono nag buni gennade no indi war ko ci jumaji delnati keram ɗum forani bettude hay goto loolu nag warul bette kenn fotani bettude hay goto hawde hay goto fotani kadi hawde hay goto warul jakal kadi ɗum so imam gonɗo wuuro wi yo juuli ɗo imam bi nekka dungo moy imam Ablaye Diop wi yo juule ɗo ombo andi ko haaldiri ɗum kanko de o haaldani ko Allah yalla ba halna ko yalla o haaldani Allah hay so tawi wona yimɓe kaalanimo hay so wona yimɓe kaalanimo Allah hollimo yalla de mon ko won omo joguinoɗo gueɗal hanke e canki kanko de mo joguinoɗo gueɗal amon no fi cer dembu ak barke dembu kazalika hande kadi ɓuuri hande noon kadi ɓuuri inchallah yo Allah yurmo yaafo eɗen mbiya yo Allah yurmomo yaafomo yo Allah harnumo aljanna yo Allah foftimbo toon ɓesgo ɗacci caggal yo Allah faw hen jungo kala ɗo heedno ɗo heedani fof kala ɗo hennoy ɗo heedano yo Allah heedane yo Allah heeɗon yo Allah hiɓanen yolde yo Allah hiɓanen yolde de heddi ko mbaɗen ko sunno o heddi noon ko mbaɗen sunna o haalullaji ɗi timmata ɗo haalullaji ɗi timmata ɗo jolfuɓe mbi ko fayi ko nagge heƴata e mbarme o wi jolfuɓe mbi lu dufti nagbi hajulti cinbi ko foti ko haalede makko heƴata ɗo tan ko foti haalede keysi ko heƴani ɗo ma haale toon ma haalo e wuuro haale galle haale ha duuɓi ha ɗo e duuɓi ɗum Allah hoddiri noon Allah hoddiri ñaw kanko gollandimo hoore makko mom de moko liggey kanko golli bisimillah Allahu akbar Allahu akbar الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع محمد خير العالمين وسيلتي أتاك خديم ضارع يتشفع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله
لا إله إلا الله محمد رسول الله. أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمهم التشفيع أجمع أكتع. أيا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس والنور يسطع. فألقت عصاها واستقرت بها النوى.